heɗiyankoɓe hettiyankoɓe haalirde Boto FM 96.9 ɗo mbiyeten konngol goonga bandiraɓe jiidaɓe bandiraɓe jeydaɓe bandiraɓe rendaɓe fodde kamɓe fandare no gonɗon e gonirɗon nden ko Allah e kissal yo woni moon bandiraɓe en garti e yewtere men coftirde ɓuural nde ganduɗa ene waɗa kala talata e kala larba tawi koye gardugol mawɗo Idi Gaye hande noon ene ari hayso tawi udumere wawa lomtade baafal walla so lomtima ɗum tawi asli mum ko baasal kono noon ene wiye so gamri tiggu yooɗi ko yummum nangi e keeci mum e baladu mum hufani on haalirde nde ko musidɗo mon seydi moon avocat fuuta walla mbiyon Issa Amadou Diop gorko mo Souraye kañum heede banggue karallagal bandiraɓe wonko teskiɗen e o jamanu hande mo gonɗen jamanu kawniɗo jamanu kulɓiniɗo jamanu mittuɗo famde saabu ɗum noon gonkaji ɗi lelorini o jamanu mo ganduɗa moni foof hande wonko noddikkini to banggue hande ko jiyeten ɓuuri hen hewde noon hande hollata en koto banggue réseaux sociaux sen mbi karalle kese eɗen mbawi to banggue WhatsApp to banggue YouTube to banggue Facebook TikTok e gueɗe goɗɗe e goɗɗe ɗe ganduɗa hande neɗɗo ene wawi rewde hen haala sen teskima ma en ngar e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa hande so en mbattani hakkille ene wawi jibinande en caɗele ɗe ganduɗa ene joguiɗo fuɗɗoto kono caɗele ɗe ngalaɗo kaɗata holko waɗata ɗum ko yimɓe paamirta eno yimɓe nanirta e moni foof no gollirta tawi jiida e fannu goɗɗo o kala ko jiiɗa e aduna foti wadde ko cañu waɗa juɓɓudi waɗa ardiɗo kono moni foof so woni gando hoore mum woni ceerno hoore mum woni tintinowo hoore mum woni kabranowo hoore mum bandiraɓe wolto juɓɓudi woni hoto paaɗen sen jii hanki kotti men ene koɗirno ɗen e rendo men ene koɗirno ɗen e hoddiɓe men eɗen gandi kam ko wiyete denɗiragal ɗum ko ɗo tawɗen ɗum kadi ko hunde tiidde hakkude men e hoddiɓe men no kewɗen wiide eɗen wiya denɗiragal to banggue jettoje denɗiragal to banggue kotti denɗiragal to banggue endameje kono noon kadi denɗiragal to banggue leƴƴi ɓurɗen yidde hande haalde noon ko denɗiragal to banggue leƴƴi saabu eɗen paami enen fuutankoɓe kam eɗen keddi e denɗiragal kotti eɗen keddi e denɗiragal enɗameje eɗen keddi e denɗiragal jettoɗe ha e diwanuji kono noon hande poɗɗen wattude hakkille no feewi e rentade ko denɗiragal to banggue leƴƴi kono noon waɗi noon ha ɗum wawi ronkede faamede ko moni foof ɗo tolni wona e haalde so tawi aɗa wi haalde ha a ronki dañde ko kalɗa te ko e kaɗo haala ka kalta ka ƴaminiɗa mbattata ko jappude noppi ma aɗa hetto kala ko nanɗa ene haala jalta gona e haalde taw a andani ko kalta ko ko woni a famani e ko kalta ko woni kalɗo o kadi a namdakimo walla a hettakimo ha ganduɗa holko woni yandare makko holko woni fandare makko e ko haalan ko bandiraɓe alay saago mbatten hakkillaji denɗiragal mbiɗen ko ɗo tawɗen kono en mbatti yiide hayso tawi ko goto emen enen wiyoɓe mbimi so yalti yanima ko wayno seriraɓe walla yanima ko wayno jolfuɓe walla yanima ko wayno joolaji ɗiɗon leƴƴi gonata ko e ƴettade en so en mbaɗi noon en jii enenne kadi so leƴƴi goɗɗi ɗi jalti so tawi koye ayawuji eko wawi wonde foof soɓe janima en bittat ƴettoje ɗe enenne gonen e ƴettade walla yoga emen jalta e kaalirde réseaux sociaux ji gona e haalde ha mbatta ƴettade mbaɗeni piyeɓe mbaɗeni ɗum aljibinata ko haare nde ganduɗa hay goto men ene andi ene wawi andude ɗo wawi fuɗɗade kono wawa andude ɗo gasata bandiraɓe tungude jaam
ama serkira so gasni yaha loroyo ñaama ha haara lelo ɗano ɓuri tungude bone sabu sa tungi bone so tawi bone wari ma won ko wajma ko wona wiide aɗa yaha loroyɗa ha laaɓa ñaama ha kaara leloɗa bandiraɓe mbatten hakkillaji no fewi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ene woƴƴini bandiraɓe leñol dañat haaloɓe leñol dañat ardiɓe leñol dañat wattaɓe hakkillaji leñol dañat hetteteɓe kono so woni moni foof ɗo tolni haala ko weli ɗum haalda no weldi ɗum haala kadi ko miijo hoore mum tan wiya kadi ko ma duña hen heddiɓe ɓe yo ngar tawta ɗum alay sago mbere ko ɗum woni daranade leñol mbere ko ɗum woni wiide min komi jendiyanke mbere ko ɗum woni wiide min komi jiɗɗo leñol ngol ala jiɗɗo leñol ɓanta leñol ko jaam dartanta leñol ko jaam yilanto leñol ko jaam goto men fof ɗo wawi wonde yo ñaltu leñol ngol goto men fof ɗo wawi wonde yo yaltin mbadi leñol ngol goto men fof ɗo wawi wonde yo janggu ɗemgal leñol ngol goto men ɗo wawi wonde fof yo jangguin ɗemgal leñol ngol goto men ɗo wawi wonde fof yo sifo ɓuure e ko ganduɗa jencuti gondi e nder leñol ngol ngol ganduɗa so yalti janggo e jaam wonko wawi jibinande leñol ngol bandiraɓe caɗele nane e leñol ngol ha heewi jaltinen ɗum gaydinen ɗum kaalen ɗum mbete yuɓɓa feewa bandiraɓe ko foti wallede e leñol ngol ko no heewi ko wona ɗaɓɓidde hareji leƴƴi e oɗo tuwo mo gonɗen nde ganduɗa gonɗen koye uure worɓude so amimi tan puccit sen duttima caggal seeɗa haare leƴƴi min ganduɗa wona enen tungi en ganda to ummi en ganda to ɗum ummori en ha ɗum woni mabawu ɗum yane men en ji ko ɗum jibinani en ɗum jibinani en tan ko jambareɓe men warede tonguede lettede fiyede woni hen jaltina leyɗele mumen ha hande duttaji bandiraɓe wadde en ji ɗum kam ɓooyani enen foof e wonde sukaɓe en kawri hen eɗen gandi ha joni ɗo gonɗen ɗo bone mum nana waye deƴƴaka te eɗen mbiyata maayo wona keerol jogorani wonde keerol te wonta keerol ɗum noon wadde kala ko ɓaaɗi bande fat so ummima e makko koye ma fayi nde on mabaw ari ko ga gonnoɗen mbiɗen en ngala hen kono nde yetti nde yettima en mémorie en nawori en wadde noon musallo o nde ari nde mbete wona e men ɓuuri musde ɗum noon bandiraɓe min mbiyata on tan ko yo yimɓe mbattu hakkillaji kala ko goto men ene haala haade mum haalde yo ƴewto ko haalata ko min nde mbimi moyen e men foof ene wawi haalde kala ko weli ɗum kono ndentoɗen ƴettoje ndentoɗen yennude ndentoɗen wiide ko ganduɗa ɗum ɗo ene wawi jibinde firnaji en jiiɗon hande réseaux sociaux jiiɗen hen tan ko yimɓe darotoɓe ene ƴetto leyɗi te fotani wonde hanani wonde wona jennoro foti wonde hakkude men wona ƴettoje foti wonde hakkude men holko foti wonde hakkude men hande foti wonde hakkude men ko jiilude jeydede rendude fodde e fandare ganden ko enen goni yonta hande yakare janggo coppoƴƴi hande jaale janggo enen goni fodɓe ɓamtude gonka men ɓamten leydi men ɓamten kala ko takki en ko taari en nantoɗen e taariji men aadaji men donaji men e gowaɗi men woto ɓoccito en janggo wonana en nimsa daroɗen dadoɗen e habde ɓe arɓe fuutude en e habde ɓe ɓuucotoɓe ngaluji men e habde ɓe ɓe ganduɗa ngari ko waylude en e gonkaji men guitta en e donaɗi taaniraɓe men e gurdameje men juɓɓunoɗe moƴƴunoje denɗiragal cañinogal hakkude men soɓe jeehi ɓe mbayla en ɓe mbatta en goɗɗum neɗɗo kadi ene wawi haalde bone ganda ko bone o haali janggo mbattamo e lawol haala kaka haala ɗon o nimsa ko haalno ko goɗɗo so yi kadi yooɗe ɗum kono so tawi neɗɗo haali bone a ari a haali ko ɓuuri ko haalno ko walla a waɗi ko ɓuuri ko wanno ko kanko foof e wadde musiba ko an ɓuuri
nde wonno kala ko jiiɗa e aduna teede ene moƴƴi pulaar noon no wiye yidde haalde e waawde haalde e suusde haalde e haalde heɗene fof haalde goonga ɓuri ɗum nde wonno so tawi a haali goonga so yimɓe keɗima tan ne nganndi ko goonga mbirata diftata ko ɗo wonno woni ko haalirde moon Poos FM 96.9 konngol goonga sehil moon giɗo moon avocat fuuta joni joni garten bandiraɓe heɗiyankoɓe haalirde Boss FM 96.9 ko mbiyeten ko